puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men jettinɗo nelal mum haydara mankani en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni wodede men e o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗalirumede feere feeñe windere ɓatake buuɗalirumede ñande mawbare nogas mboyi hitande ujune ɗiɗi sappo e jeetati ɓatake men hande ko carika ha tenti fati koye jinnaɓe meɗen nde tawno so en duttima e deftere Allah subhanahu wa taala woni qur'anil karim deftere makko teddunde jippinande annabi men tedduɗo rokki yimɓe tedduɓe Allah subhanahu wa taala wi memata defteram teddunde so wona ɓen laaɓɓe beele kadi ɓe mbawa laɓɓinde nde tawno woni qur'anil karim ko safara ene leerɗina ene itta ñooke ñooke ene sellina ɓerɗe yo gen rokku en sellude taw cellal ɓerɗe Allah subhanahu wa taala nde wi ɗoftoɗe kam ɗoftoɗe nelaɗo oɗo mo nelmi e mon o reftini hen ko ɗoftoɗe jinnaɓe mon woni nene ma e bamma o rewni hen ko koreji ma to banggue baba to banggue nene o rewni hen hoddiɓe ma o rewni hen kala ko taarima beele mbawa moƴƴude mbawa yodde an o tagaɗo ko mayo Allah subhanahu wa taala e deftere makko teddunde wa andini en haqqe jinnaɗo wa andini en kadi haqqe ɓiɗɗo nde tawno moni hen kala ene jogui haqqe e goɗɗo jinnaɗo ene jogui haqqe ɓiɗɗo o ne jogui haqqe moni hen kala yo tottu haqqe mum ha timma e heewi rendoji meɗen ɗo baaba jogui rewɓe o jibini ɓiɓɓe jiiduɓe yummay baaba ene waɗi hen ko jiiduɓe nene ene waɗi hen ko jiiduɓe baaba tan koye rendo men jeeya ene taweye men ne taweye woɗɓe ko Allah tagiri en noon Allah subhanahu wa taala wi ɗoftoɗe jinnaɓe mon nduwona ɗe jinnaɓe mon nde tawno ɓernde ɓumde tan yoni e duwaw sa duwanima jinnaɗo ma a ɗoftima jinnaɗo ma a waɗi kala ko joguiɗa ko jinnaɗo ma jeeyi nden ɓernde ɓumde wonande e jinnaɗo ma Allah subhanahu wa taala ne yiya ɗum foti wo duwima foti wo duwaki foti wo yi ko mbaɗɗa ko foti wo yiyani ɗum waɗi ko Allah subhanahu wa taala wiye deftere mum teddunde golle golle moƴƴe son golli Allah ne yiya hay on mo gollanɗa o so yiyani golle golle moƴƴe nelaɗo mon nelaɗo e mon o tedduɗo o korsuɗo o mo jame kise goni o omo yiya ɗen golle hay so tawi wannaɓe ɗen golle ɓe jiyata golle golle moƴƴe moƴƴuɓe wonɓe e nder mon ɓe ɓerɗi men laaɓi ɓe ene jiya ɗen golle hay so tawi won gollanteɓe ɗen golle jiyata ɗum ɗo tan yoni seeɗan faagal gollen golle moƴƴe faade e jinnaɓe men mboɗo heewi wiide e kala saaha baaba ko ngesa nene ko ngesa baaba ko ngesa
nene ko ngesa ba noon aba waɗi geɗe kewɗe nder kono noon mbele keɓaɗen geɗe alay sago ƴuroɗa a tukkoto ndema ha mbarña mbele mbawa hebde ko woni nder ko enen sukaɓe noon ko enen ƴeewata hebde ko woni toon ko woni toon ko wona jinnaɗo rokkanma ko warñede ma faade jinnaɗo maɗa korsa ma faade jinnaɗo ma yidde ma faade jinnaɓe maɗa teddungal ma faade jinnaɓe maɗa gonga e gonga ko alda e baɗal naafigagal mbatta ko haqiqa aɗa yiɗiɓe hono Allah wiriya ɗoftoɓe lesɗina balaɓe ma faade e mabɓe pamɗina sawtowol ma faade e mabɓe saɗa haalda e mabɓe newoɗa soɓe kalda e ma mbasa wedde jungo aɗa moɗon on lepti kam on tampini kam woni hande yontande hande nde no waddata e jinnaɓe mumenan baba ko ngesa nene ko ngesa enen jiiduɓe baba walla enen jiiduɓe nene walla ni ɗaccu enen jiiduɓe yummay baba woto goto men kala wi so kaari waɗani mi waɗata walla nduɗo lewru ko min neldi baba walla ndu lewru ko min neldi nene lewru wondu ko an neldata gonɗa koye funtude hoore maɗa moni kala ne funta hoore mum baba ko ngesa nene ko ngesa moni kala yo ƴuro hay goto to ƴurto Allah subhanahu wa taala haali deftere mum teddunde o wi mbadde kursi faade moƴƴere mbadde dando faade moƴƴere ndungtoɗe bonande kono kala kene wiye ko moƴƴere mbadde dando faade heena moƴƴere ne heɓeɗo jinnaɓe ɗo gila ɓe mayani Allah andi mayowo kono heewiɗo jinnaɗo maɗa teddinɗa ɗum pasniɗa ɗum korsinɗa ɗum mbaɗɗa ɗum dow memata leydi a yiyata haydara de aɗa wawi ƴakkude kaaƴe aɗa wawi ƴakkude jeyge aɗa wawi ɓirtude warñede ha cikka kaddi gurdam ma tawan ka kuɗaɗo kono kala ñande Allah yaltinimo aduna elle ma wi ko ñande hen natta aljanna an oɗo henno ɓiɗɗo saabu holɗum ko ñande hen duwa o e barke o e moƴƴere nde ko mbannoɗa ko pop arta e maɗa ɗum waɗi sa jaggi allahu akbar sa jaggi baliyel tinis enen mbiyata baliyel buntu aɗa fiyey ɓalal artata koye ma aɗa fiyey ɓalal artata koye ma yarudul mar'u bima ya'tabir artata koye ma kala ko tongu dasi artata ko haaɗo ɗum noon kala ko beytol juuti artata hay koye ahmada ɗum noon tinnoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe ganden kala ko mbaɗanɗa jinnama e moƴƴere ɓe nguuri ɓe maayi koko artata ha yeeso maɗa kala ko mbaɗɗa e bonande wonande jinnaɓe maɗa ɓe nguuri ɓe maayi koko artata haaɗo maɗo so yiɗi dañadi qaruna joom jawdi ne huuɗe neɗɗo ne jogo jawdi ha wiye tut o huuɗe ndaare joguinoɓe jawɗele huuɗaɓe Allah haali ɓe qur'anil karim ene wayno leydi aɓena to suratu nun oɗon gandi ɗum nde tawno ko joom jawdi omo fiito becce ɗo Allah wiyetamo ɓutto gaɗa mawɗo reedu ɗaccuni ko dedaɗo ko joom jawdi o wonno omo fifo yeeso annabi omo jami kise goni Allah ne andinamo holko woni ko ɗum noon musidɓe tedduɓe neɗɗo ne wona joom jawdi taw ganduɗa ko kuɗaɗo ɗo Allah subhanahu wa taala ɗo jawdi ndi ko huɗandi ɗo Allah subhanahu wa taala ɗo kala ko waɗi guila subaka hanangue muti o yiyata moƴƴere o waɗata koko boni o mahata ko boide nuit o waɗata ko piscinaji o waɗata ko mode défilé sukaɓe rewɓe ne mbaɗa silibaji ne mbaɗa défilé o waɗata ko pottitte mawɗe o waɗa ko wiyete sabara rewɓe ne ngama ne beddo gude ene jaltina pop ko ɗum woni jawdi huɗandi eɓe keewi ko ɓen hande mbaɗata pottitte ene mbaɗa gueɗe bonande e leydi hay goto hajotako hay goto haalata ko ɓen goni ɓe jinnaɓe men duwonta koye jaati ɓenne kadi jinnaɓe men duwana koye jaati aɓe jogui jawɗele kono guilay asli ko corona ronti ndin kuddi jawdi no woodi kono ndi wattake ɗo foti waɗede école aji ne potima heede dispensaire uji ne potima heede centre commercial ne fotima heede sukaɓe ne poti heblede kono ɓe jiyata ɗum
ɓe jiyata ko bonande nde tawno ko toon kuddi ndi yaari. eɗen garta nene e baaba en mbi nene ko ngesa baaba ko ngesa. enen ken ɓiɓɓe ɓe noon moni kala ŋarɗinta mbaadi mum hade nene e baaba yaltude aduna. mi waɗi mboɗo ƴeewa sa waɗi mi waɗa, sa waɗani mi wasa wadde. baaba ko enen ndendi ngol konngol gonɗani. kala ɓiɗɗo pawiɗo ɗon yo anndo toñi hoore makko. an ɓiɗɗo woto yeccito ɓi bamma, woto yeccito ɓi yumma, woto yeccito ɓi nene e baaba. kala wattan an ko alda e yeccitade hakkunde nene e baaba. hay so ɓe jiyani ko mbaɗata ko, allah ni ko mbatta ko. julɓe moƴƴuɓe ni ko mbatta ko. annabi o sallallah alayhi wa sallam ni ko mbatta ko. hay so ɓe kuuɗima gila subaka ha jamma ha weeta allah jabotako, saabu allah ni moƴƴere nde mbaɗɗa nde. allah ko laarowo, allah ko jiyowo, allah ko kumpitiɗo, allah ne andi ko woni e nder ɓerɗe men. an kay ɗofto ko allah wi ko wat. woto wi jamais baaba letti nenam min mi waɗantamo. woto wi jamais somi waɗini baaba o rokkata ko rewɓe makko min nenam ala ɗon e galle he. woto wi noon jamais. woto wi baaba ɓaydi nenam ala ɗon mi ñamminta hay goto, yo ɓiɓɓe heddiɓe ñammin wonɓe ɗon ɓe. woto wi noon jamais. an kay ƴeew dandude fittandu maɗa tuma nde jinnaɓe ma jelti aduna. moni kala yo toppito yummum, moni kala yo toppito bammum. saɗa wurda nene e baaba aɓe goni sarama a woɗɗani. kala sifa belama weltinɓe, kala ko ganduɗa ñamde moƴƴere ene moƴƴi e mabɓe waɗanɓe. kala ko ganduɗa ñamde moƴƴere ene sellina ɓe, ene ɓeyda ƴiƴe mabɓe. moftu nawa nder suudu ñamminaɓe. sa yeehi wuro e wuro a yi ko moƴƴi addan yumma e bamma. saɗa waɗa sehili wat sehili yumma e bamma. saɗa waɗa cirlidiɗo wat cirlidiɗo yumma e bamma. so tawi won ko musma noddu yumma e bamma kalnaɓe, haalanɓe, ɓattoɓe, waɗɓe giƴiraɓe, waɗɓe yaadiɓe, waɗɓe hettodiɓe. gona tigui rigui neɗɗo cuusɗo casɗo so tawi ɓe jelti aduna jiya foof yettoma. eɗen jogui seedam fagal won babiraɗo mo ganduɗen gila o waɗi hirande hawo yettiɗo koyngal makko taccani yaade leyɗele waɗeɓe gam golloyade. o meeɗa gollanade tubak, o meeɗa gardude tubak, o meeɗa liggorade par heure uji, o meeɗa jipporade heure uji. holko o dañi ko jinnaɗo. o andani bam makko kono kay nene makko o mawni koye juuɗe mum. o yontani nadde hoɗorde, o yurmi nene makko wadde cuddiɗo waɗi ɗon. o waɗi keeri hakkunde mabɓe, o moƴƴini gonka hakkunde mabɓe. nene makko nehi on cuddiɗo ha wayno ɓiyum ni. o teddini yummakko, kala ko yummakko yiɗi ko ɗum gila subaka ha nangi muta. nde yummakko anci ñamde barme galle o toggani yummakko ko barme banggue goɗɗo. o wiyani ɓayde rewɓe makko nan ɗona ko alay sago ɓende fof ko ɗum yummakko ñamata. o wi ko joni kay haalis nani, ration nani, kala ko jiɗɗa nene ko ɗum watte. on wanna fayande mum banggue, wanna guura mum banggue. o hejjitto ko nder jamma wara faye nene makko, omo ɓoosa koyɗe ɗe, omo wifa ɗum on majjani to men to no way wulde. omo wifa ɗum alhamdulillah. nene makko yalti aduna. pecce jamma ɗe o wifanno nene makko wari hawnate suudu he. o yiyani yummakko taw yimiraɗo wirama kikiɗe on. o hiwti, o luuki, o woyi ha ɓooyi, o moosi. goto e sukaɓe makko wi baba ɗum koyni hawni, an a woyi joni joni, a moosi joni joni. o yimi woyi ko oɗo heure garanon ɓosde momi tawanimo ɗo. guitam ne mbama gondi, nenam ne mankimi ha ɓurti. o wi mi moosi, nenam yalti aduna, mi ala haqqe makko. alhamdulillah. o meeɗa wiɗi wata hunde calimi, min meeɗa lurodirde konngol, min meeɗa wasde famodirde ko jinnami komi dañi. allah taccinanimo keeri ɗannade, kono alhamdulillah o waɗi fuuruji mburu,
o addi geloɗi, o addi pucci, o addi otoji, o addi woɗeɓe, o addi ɓaleɓe, o addi raneɓe, o addi pop. galle makko meeɗa bar makko hippade jamma ñalawma ne defa tene galle o ko deppiste ñalawma ko hay goto andano foti. allahu akbar. nene makko wino kaddi gurdama sufrata. ɗum waɗi kanko son wasiyo ɓiiko en o wiyata ko min nenam duwañimami ha timmi kaddi gurdamam mi sufrata tene ko gonga. ɓiɓɓe makko hay goto nafanimo ha ɗo woni ɗo. kono inchallah so welama ñande kala o dañat, so welama ñande kala o dañat. ɗum noon ganden musidɓe tedduɓe, lootade ne moƴƴi kono wonde duwaw nene e baaba. kala ko mbawɗa waɗande yumma e bamma, woto fawo yo mawnam watta o, woto fawo yo miñam watta o. ala wat ko alda e yeccitade. neɗɗo sen waɗa moƴƴere woto yeccito, so wiyama hur ngare dogen woto yeccito. sa hebbini jeccitali joni joni gonɗo caggal ma o dattoma, an kay ƴuro tan doktan woto darto. musidɓe tedduɓe, tinnoɗen e jinnaɓe men, tinnoɗen e mabɓe no moƴƴi, mbanɓenɓe, bifenɓe, ɓattoɗenɓe, ñamminenɓe. soɓe mawni so eɗen mbawi mbannenɓe payanɗe mabɓe banggue, toppitoɗen gonka mabɓe, keɓen ko woni hen ko. nde tawno annabi sallah sallam wonko haali hen, aljannaji mon keɓete koye less koyɗe yimiraɓe mon. aljanna aduna o heɓete koye koyɗe nene. a toppito nene e baaba tan daña aljanna aduna ha timma. aljanna aduna noon ko ɓernde fofde, ɓernde foftide. no mbinɗen nane ene woodi joom jawdi mo ɓernde foftaki, nanay calcul, nanay tampere, nana seeɗi, nana fooƴi, jeesel mum ne dari, ne ñirɓini, ne wone calcul, ene sibto ne sabto. sa yi ɗum ni guitta ujunere mbiyaɗa rokka ɗum, tawno nandi koye basɗo. waɗi noon ko ɓernde deƴani. kono inchallah sa dañi duwaw nene e baaba, hay sa ala ko ñamɗa, so ɓernde ma nde deƴat, sa lilima ɗanoto, allah yejjittama abadan. nde tawno duwaw nene e baaba ene faaboma. sa ngara nene e baaba jalti aduna, kuddi nene e baaba ne jokma, sa ngara nene e baaba jalti aduna. tinnoɗen ɗo henna no moƴƴi musidɓe tedduɓe, beele gueno walla en. toɓɓere wonde ne jiɗɗen fawde hen kalaten ko woni jinnaɓe jibinoɓe ɓiɓɓe mumen nehata, toppitta ko, mbaɗa sukaɓe ɓuura ɓuuri, gadda hasidagal e taƴƴenɗamagal e mbaramtumago mbargu, woni ɓe mbarodira ɓe gañodira hakkude sukaɓe taw addi ɗum ko jinnaɓe. en jogui woni jinnaɓe gona responsable hay seeɗa. sen mbi noon eɗen mbawi wiide ɓe jogaki sifa nunɗal hakkude ɓesguji mabɓe. wonɓe ɓe ɓurni, wonɓe ɓe lesɗini. eɗe jogui woni jinnaɓe nehata sukaɓe, nehirta ko piile kame ƴattoje, nehirta ko malli kame jenni. woni jinnaɓe ne jibina ha gayna, mbaye no jiiɗa oɗo ɓiɗɗo ni dumtogol cattugol. hayso ɓiɗɗo ɓattima ɓe kaldata e mum, ɓe tindata ɗum, ɓe tindinta ɗum, haydara ɓe kaldata e mum. sukaɓe ko joñaɓe. on suka so mawni, o mawnita koye en ɓernde hippinde, ɓernde yorde. so yaha o mawni noon mbiyaɗa ɓattitomo, taw hankkadi wonko waasi ɗon guila cukaku heɓtotako. ɗonne kadi jinnaɗo en foti yurnitade. nde tawno allah subhanahu wa taala nunɗuɗo poɗɗo e ñawore mum, baɗɗo sarɗiyeji pewɗi, sa rewi a buɓɓotako. o rokki ɓiɗɗo haqqe ha timmi faade e jinnaɗo mum, o rokki jinnaɗo haqqe ha timmi faade e ɓiɗɗo. moni hen kala yo toppito, woto taccu keeri. so on guurdi noon on maydan noon, so on guuri noon on mbuɓɓodirta. tene ɓiɗɗo duwo nene heɓa, baaba heɓa, baaba e nene duwo ɓiɗɗo heɓa. saabu ɓiɗɗo ne duwono jinna mum allah jaabo. waɗi noon ko ɓiɗɗo moƴƴinde kadi jinnaɓe moƴƴini. jinnaɓe ne duwono ɓiɗɗo allah jaabo. waɗi noon ko ɓiɗɗo jinnaɓe moƴƴinde faade ɓiɗɗo. ndeke noon so tawi en jiiɗum ko moƴƴere woni ɗon. alay sago noon kaalen yontande men ndeɗo
so wi yontande men nde ko des années 72 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 oɗo yonta ha fayen ma yonta 72 o adinoɓe ɗannade seeɗa hewɓe arnoɓe Afrique central jibini ga ha heewi hewɓe mbimi jibini ha heewi mboɗo joguiɗo leppi nanɗo henna ɗi mbaddume sukaɓe rewɓe ga ɓe kalata ko français inchallah mami montoye ɗum ha feewa mi fawa yimɓe kala keɗo ko ɓe kaali ko ene hersini ne mettini hamni sukaɓe rewɓe e worɓe nani ga ha keewi ɗo ɗo kolmiɗo goto nan ɗo wiide pulpo allah e makko ancude ko bammakko sénégal najo waɗi ko wayli inde makko aɓeni ga jibini ha heewi mo pottuɗa fof wima babam ko sénégal najo babam ko mali najo babam ko guine najo nani ga ha heewi kono noon mi meeɗa yiide babam nde jomum ferguiti oɗo debbo tan wi jeeya walla ni ɓe juuka ɗum e bitikel mum walla e palesel mum walla e nokkuyel mum ha debbo jibina so debbo jibini inna dokka inde aɓe jaaɓi mbiya mouhammed walla Samba walla Demba walla Mahmoudou no jiɗɗa foof mbiyamo kamɓene ɓe takka ɗon inde mabɓe no kewɗen wadde kala saha so baba rokki inde nene rokka inde kamɓene mbaɗa noon sa ari an a e wawnere kala dokkuɗo ga hen inde ko bawnaɗo wonno aɓe gandi enen sen perguiti en dogat ɗum waɗi noon so ɓiɗɗo mabɓe woni reetu ɓe jugma soye biti gonɗa an kama ma yiñane o gasat so wona tawa yaltu leydi ndi so place jeere joguiɗa o gasat so goɗɗum joguiɗa o gasat tene kadi so tawi a salima ɓe nawma laamu piiɗa bongal ɗum ko fali force inde nde inne kono nde tawno a yiiɗa ƴiƴam maɗa calɗa yaade ambassade leydi ma ngam fewnande cukalel ngel kayitaji pewnana ngel kayitaji ngel daña nationalité leydi ndi gon ndi woni ndi o daña nationalité leydi makko so mawni nawtamo wona ɓiye ɗum woni ɓiyo o fasnoma hayso tawi keɓɗama koye mbadi nde l'islam sali kono ganda nde mbatta nde aɗa wawno miijade ma ɓiɗɗo naat kono ala ɓiɓɓe hewɓe nani ga henna kala hen mo jiiɗa wiyanma babam ko sénégal najo babam ko mali najo babam ko guine najo babam ko leydi naggam jeeya min komi pullo ni babam jeeya ko diwan Wourossogui walla babam jeeya ko tel walla babam jeeya ko ga woni hen jaaha kal ɗum aɓen ɗaɓe keewi mi waɗi maɓe entourage kewɗo no feewi leppi ɗi nanɗo ha mbayno leydi mami montoye fof mi fawa ɗum noon musidɓe tedduɓe so tawi neɗɗo ari leydi wawani rentade ferguitima tatima dañi ɓiɗɗo woto ɓeydu keferu an kay woto ustu l'islam ɓiɗa ka julɗo aɗa fiito becce ka julɗo aɗa fiito becce ka dimo aɗa fiito becce ka ɓi ƴiƴam moƴƴam a dañi oɗo tas woto ustu diine l'islam o ka addi gurdama ka gustuɗo diine o saabu so tawi a ɓeydani diine a ustat ƴiƴam ma to ɗam ɗaccuɗa ɗam aɗan wontito henna Isa iyanke omo juuloya e cuuɗi goɗɗi ko wona l'islam a usti l'islam saabu o yalti koye maɗa tene janggo mbiya ya mawnu ya hippo hakkude jama e juma tene mbiya ya haala min komin nanata aɗa ɓeydi ga henno ko wona l'islam aɗa wiye to aɗa ñimna l'islam taw ala ko ganduɗa heydara musidɓe tedduɓe neɗɗo so heesi ɓoodi ha jibini yo moftu yo jaggo ha tiiɗa toppito on ɓiɗɗo wona on waɗi ko an waɗi toppitomo ñamminmo yarnumo ɓattomo holtinmo jangguinmo rokkumo inde moƴƴere so tawi o mawni saha kala aɗa wawi a wawa kam yo ɓattoma nawamo leydi ma soɗen teski ken wona jonte ɗiɗi ɓennuɗo hen ɗe wonande yeeɓoɓe Futurs Médias woni TFM télé Youssou Ndour ɗe oɗon gandi Ndoye Bane ko Ndoye Bandara nan ken mbatti wiide mom bande tawno eɗen gandi jettoɗe men ɗe ko bahlitaɗe ɗo jolfuɓe ɗo ko ɓan o yetta ɓe mbattimo bande Ndoye Bane woni Mamadou Bane o wiyete eɗen gandi suka debbo goto wo jokkodire mum giwnoɗo Amérique mo yummum woni américain bamum woni sénégal najo
baabo toon dañimo nde arti ga henna ɓiɗɗo woni toon yiili babmo a tampi yummo ene selino rokkudemo adresse finalement yummo rokkimo adresse wari Dakar baabo ne jogui moyen nde wari Dakar nde o waɗi feere hawyi baabo nde on yaltinan wiya won ƴeewomo nde on yalti fote makko ɓe calmodiri o yimin komi ɓi kaari o haali inde nene makko tan baabo yaltu galle o automatiquement on wimo yaltu galle o ha ɗo ɗo gonɗen waɗanimo recevoir jaɓani jaɓɓademo e galle he on tem nawa ko TFM toon haala eɗen jogui waaɓe noon ɗum noon musidɓe tedduɓe neɗɗo so tawi a andi sa awi koko fuɗata teni so fuɗi a yiɗa salo awde ɗum woni gonga salo awde tan ɗum woni gonga tinnoɗon ne moƴƴi e sukaɓe tinnoɗen e sukaɓe moni kala men yo tinno banggue mo heedi o ganden aduna o ko gasowo kala ko mbaɗɗa koko haaltete ɓiɓɓe wonɓe gaɓe pop ene anda jeyɗo ɗumen ene anda kala hen kesnoɗo ɓoodi ha inni ene anda hay hen mo andano ni ene haalta fof koko haalta ene anda diwanuji ɗi ene anda nokkuji ɗi hersinaki ɓuuri hersinade kay ko gona babiraɗo mawɗo joɗɗa e galle ma aɗa miijo aɗa jogui ɓiɗɗo nana Afrique centrale walla nana Europe walla nana Asie walla nana Amérique ndeysan aɗa jodde ɓiɓɓe ma nani kono kadi aɗa suuɗi e ɓerde ma jogui ɓiɗɗo goɗɗo kono anda fof ko woni joni a anda fof ko woni aɗa andi gonam ko ƴiƴam ma yeehi ɗum woni a ɓeydi ƴiƴe meje janani hankkadi an hoorema kadde gurdam ma yaltata e ɓerde ma ko toon wonata yo Allah subahanahu wa taala wallu en walla julɓe kala ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke dawal tataɓal ngal jiɗɗen nadde onon sukaɓe jibinaɓe ladde ɓe yummumen e bamumen jalti gendiji mumen ngam ŋakkede faaɗede kotki e nguura ƴeewoyde gurdam moƴƴam ɗum addi ɗanndugal men jalti nokkuji mumen jeehi ɗaɓɓoyde nguura moƴƴa jeehi ha Europe ɓe jeehi ha Asie ɓe jeehi ha Afrique central ɓe payi Afrique austral ɓe payi to wiyete golfe ɓe payi Amérique leyɗele dentuɗe Amérique e jokli windere kala ɓe jalti ngam ƴeewoyde gurdam moƴƴam ɓe jibintono sukaɓe onon ne sukaɓe mbatte haqqillaji e moɗon gande iwdi mon gande ɗo giwɗon woto jejjiteɗo giwɗon gande jinna mon yaltiniɓe ko basal ngam ɗaɓɓoyde guura moƴƴa ɓe dañi toon gurdam moƴƴam ɓe jooɗi ɓe jibini on toon kono on gona jibinande toon kon jibinande ga mbatte hakkillaji mon e Afrique jangge ɗemɗe Afrique jangge jikkuji Afrique gandon dognuno babiramon e yimiramon ko basal e heege e ɗaɓɓoyde gurdam moƴƴam ɓe jibini on toon ɓe dokki on école aji jangguɗon nanɗon ɗemɗe goɗɗe kono wor cikke ko toon jeeyɗon mbatte hakkillaji mon e leyɗele mon mbatte hakkillaji mon e ɗemɗe mon ɗoftoɗe jinnaɓe mon gandon leggal ko ɓooyi e ndiyam ko kala wattata ɗum nooro kala jibinaɗo toon ko origine tan ka origine africaine ka origine pullo ɓi pullo kala ɗo gonɗa waɗi haqqille maɗa an ɓe jinnam min ɗanni ɓi pullo ɓi pullo waɗi haqqille ma tan ka pullo nawi jinnama ko ƴewde gurdam moƴƴam ɓe dokkima toon gurdam moƴƴam annene ƴeew rokkidde ɓe gurdam moƴƴam duusɓe ɓe garta so ɓe garta e leyɗele mabɓe aɓe jogui cuuɗi mabɓe naata hen aɗa waɗa yangara hewɓe mabɓe nan toon goram jiiɗa accude ɓiɓɓumen garta nan toon jooɗi kono wona e welede mumen sinno ɓe ganduno ɓe jahata ni saabu yoga hen hande nimsi ɗum noon onon ne jibinaɓe toon ɓe mbatte hakkillaji e koye mon jurmoɗon ɓesguji mon ɗi jurmoɗon jinnaɓe mon ɓe mbiyannomi duuseɓe ɓe garta ɓe jokki to gurdam mabɓe ga gandi noon ɓe on ɓe mbasata on e kala hitande kon yahoɓe ɗon garta tinnonon e koye mon no moƴƴi Allah walla en musidɓe tedduɓe so buuɗalirma nde feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓattake men hande fatuno koye jinnaɓe musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen